ɗo tan kanko Yaquba wata walla anhum o ɗurni sukaɓe ɓe o ɗacciɓe o woppi haaldude e maɓɓe o woɗɗiɓe o yeehi o fayi banggue makko hankkadi o mahi toon suudu no wiyata ko baytul ahzan suudu sunno ngo heeɓimo ha o yiɗani hay yiide hay goto o yiɗi tan ko wonde banggue makko wa qala ya asafa ala yusuf o wi e sunno e mettam e oɗo yusuf ɓinguelam yusuf ay o hesɗirini sunno makko e yusuf saha nde o habra ko yanani Bunyamin ay hakkille makko ne deeño seeɗa hay sinno ni omo joguino sunno hakkille makko ne deeccuno saha nde o wafnorto Bunyamin mawnum yusuf joni mo wafnorto o kadi nawama heddimo toon ɗum waɗi o hesɗirini sunno makko mo joguino waɗi innama yujaddidu husnuhu ala yusuf inda ikhbarihi biwaqi'ati Bunyamin li anna husnul qadim idha sadafahu husnun akhara kana awja'u lil qalbi ko gonga sunno makko o hesɗitini ɗum e yusuf sahande o habra ko yanani Bunyamin nde wonno sunno ɓooyɗo so felmimo ɗum kadi sunno goɗɗo ari yanti hen laato ɗum ɓuuri musde wonande ɓerde aɗa wonduno e sunno o sellani e kadi sunno goɗɗo ari yanti hen alay saago ɗum musat wonande ɓerde ɗum kadi ɓurata wawde irtude sunno joɗinoɗo o so on ko sunno kono ko sunno deeñnoɗo sunno goɗɗo ari yanti hen o irti sunno gonnoɗo no ɗum jantodiri ɗum ma muus ɓerde wattan musde no feewi ɗum ɗo noon wona feññinde ƴenƴere muɗum ala ɗum ko hullitade wonande Allah subhanahu wa ta'ala wona tagore ala bal huwa shakwa lillahi la lil khalqi fa ma'ana ya asafa ashku ila Allah shiddatu huzni ko ɗum woni haalaka ma'ana o ye ma mette sunno ya asafa mo hallo ko omo wullito ashku ila mboɗo wullito fewde Allah cattu ɗum sunaram min Yaquba ɗo noon ɗum ɗo addanta ɗum riwde haala kaya ko wino fasabrun jamilum to kaɗo haala riwata ɗum ala hay sa ɗaldi Allah kaya wullito ɗum fala yunafi fi qawli fasabrun jamil ɗo tan ɗo e ɗo haalata kaɗo haala ɓooyani wa bayaddat aynahu min alhuzn ɗo tan guita makko dan wi mbi tal ɓaleri ɗi fof yi sababude sunno mo sunni o kono wiyama won konngol wi o wumi tigi o yita hay batte falam yusir sitto sinino duuɓe 6 omo wumi kanko Yaquba sababude sunno e bojji Yusuf o wumi fodde duuɓi 6 o yiyani sabi sunno saare makko yita tan ko kirtiɗen nan woni mbi tal a yita hen ɓaleri ndi eggi ndi yehi ndi nattoy nder wiyama ala ko guite makko ɗe tan lo'i sabu hewde makko bojji ɗi o wayno Yusuf hankkadi gondam ɗam jokkodiri yoga tawta yoga hankkadi ɗo jiiɗama foof gonɗine caama ene faye less o wi ɗum no jokkodiri ni hankkadi usti jiiɗe ɗe lo'i o yiyata ko seeɗa heewani kono wiyama ala o nattani yiide ha laaɓi konngol ngol o wi o natti yiide ha laaɓi ngol ɗo konngol wi ala o nattani yiide ha laaɓi kono noon jiiɗe ɗe lo'i ha ɓurti ha ko seeɗa o yiyata o ɗeɓata yiide ni kono noon to banggue haqiqi tigi o wumani wiyama ala ɗum ɗo way kono wompilo ni ko gurel tan way kono fiila e nder guite he ni hippa hen way kankani kono ko bompilaɗo ni ene haɗamo darde ene haɗamo yiide kono noon walam yadab aslan guite ɗe jahani tan haalaɓe cer ɗum ɗo noon ɓuuri ɓallade eko haala ko
waɗi allah wi wabyadat aynahu min alhusni fahawa kadhimun. kanko taw ko kebbinaɗo mette, ko kebbinaɗo mette, ko kebbinaɗo sunno. kono mette ɗo joguiɗe hay goto haalanta ɗum ala. imamu Qatadata noon o wi ko wiyete kadhimu ko, kadhimu ko ruttude sunnu muɗum e nder fulkuru muɗum kono haalanta goɗɗo ala. waɗi kanko ɓesgu makko heɓɓiti wimo kanko annabi Yaqub qalu tallahi tafta'u tadhkuru yusufa hatta takuna haradan aw takuna min alhalikin. ɓesgu makko fo ari wimo ɗum kam wona moniraɓe Yusuf ɓe tan hay heddiɓe galle o e rewɓe worɓe foof ɓe mbi tallahi barke Allah min gondiri Allah baba tafta'u tadhkuru yusuf, an a serata aɗa miijo Yusuf ha a laatima a woni kalkiɗo, hatta takuna haradan ha a laatima a juuti e oɗo ñaw a woni ñawɗo, aw takuna min alhalikina walla a laatimi ni an ko e mayɓe jeeɗa. sababu no mbaɗa ni alhamdulillah ɓe gondi ɓe kaali kaɗo haala, ɓe gondi ɓe mbafni wondorde neɗɗo ko jippi e makko e sunno oɗo mawɗo. sa wi noon sa namdima mi an jogoɗo namdoyade mi holko waɗi kamɓe eɓe gooda e hunde nde ɓe ganda ɓe ganda haqiqa muɗum. mi jaabuma kamɓe moniraɓe Yusuf ɓe gondi ko polgu ngu ganduɗa jikke mabɓe fooliɓe e dow yananede mabɓe. ala galabati dhanni wiya bi manzilati al-yaqin. ɗum ko jipporgal yananede kay ko jiwɗa yitere ma ɗum kay ko ceerno ko miñum yananede no feewi. kono noon ndeɗo wondere ɓe jaggirtaki ɗum fa huwa min lahwal yamini alladi la yu'akhidu bihi al-abdu. ndeɗo wondere maccuɗo Allah jaggirtaki ɗum ala koko jiiɗɗo yitere ma hay sinno wodani to nder to ko feere fewjani an ko hunde nde jiiɗa wawi wondirde ɗum maccuɗo Allah jaggirtaki ɗum saabi nde o wondere nde o fiɓani hen o wondirte ko fenani kadi o wonani o wonde e hunde nde ganduɗa ko anda to banggue ko feeñi, o anda to banggue nder koɗo ko feeñi ke o mandi saabu ko jiiɗuɗo yitere makko ɗum o nanguirtaki ɗum kanko maccuɗo Allah so o wondiri ɗum ɗo. wadde kamɓe ɓe nanguirtaki wondere nde ɓe godiri nde, wondere ɓe gonanno bamaɓe walla wondere nde ɓe mbawi wonde o foof ɓayde ko wonde o wujji ɓe gondi ala ɗum ɓe nanguirtaki ɗum saabu kamɓe ɓe kaali koɓe ji heɓe payi wondere nde teni sel koɓe yiiɓe heddi noon wonko woni nder ɗum ɓe ganda eyyi ɗum andir ɗum ko ɓe Allah hokki jiiɗe nder ɓe dañani kamɓe ɗen ɗon jiiɗe ala kamɓe ɓe kaadiren koye annabagal hen. Yusuf noon ko annabi ko waliyu ko nelaɗo kañum waɗi ene yiiya koɓe jiyata kañum. alhamdulillah ɓe kaali kaɗo haala ɗum waɗi Yaquba hebbiti wiɓe innama ashku bathi wa huzni ila Allah. ay min kay gullittomi mettamde koto Allah subhanahu wa ta'ala ko fewde Allah tan mi wullitaka e goto wona Allah. albasu noon ɗum ko tafiri nde wonno neɗɗo jafo ɗum koy nde wonno neɗɗo so tawi sunno yettimomo mette jettimomo kanƴiɗi fof so ɗi ndendi tan ceero ɗi ɓuramo dowle no feewi. neɗɗo ko neɗɗo tan ko wiyete bastu ko noon o wi innama ashku bathi wa huzni. bastu mo wiɗo o ko kañum ɓuuri sattude e sunno, kañum woni mawnum sunno woni less, sunno ne saɓori seeɗa. so bastu ari tan faam ɗum satti ɗum woni innama ashku bathi
wa huzni ila Allah. Jibrilu noon haali kaɗo haala alayhi salatu wassalam, o wi arino gotel e ñalaɗe. Jibril ari Yaquba wimo heema Yaquba, holko nawi gite ma ɗe, holko turi keesi maki. Yaquba heɓɓiti wimo, so tawi ko nden hunde nawde gitam ɗe ko bojjiɗi goyammi ɓiyam biyeteɗo Yusuf. So tawi ko nden hunde turde keesam ki ko sunno mo cunimi e ɓinguelam biyetegel Bunyamin. waɗi Jibril ari wimo e hema Yaquba, Allah de ene janga e ma salminadu. Allah wi ne salminma. aha Allah wi ne salminma. Allah wi mata hersata ne goytotoɗa ko wona kañum, aɗa woyto tan taw wona kañum goytotoɗa. batana hersata a hersata ɗum woytade goɗɗo ko wona Allah subhanahu wa taala. ɗum waɗi addigol ɗo konngol Yaquba wi innama ashku bathi wa husniya ila Allah. ɗum addigol ɗo konngol. ɗum waɗi Jibrilu heɓɓiti wi mboɗa andi ko gullitoɗa ko, kono noon sa yi a feldama ɗum ɗo de nde wonno li anna hasanatil abarari sayyi'atil muqarrabin. ay ɗigguɓe ɓe moƴƴi mabɓe ɗum ko bondi ɓattiɓe Allah ɓe. nde wonno li anna l itaba ala qadril martabati. neɗɗo e feleede ko fodde martaba neɗɗo o. wonko oɗo waɗata o mantete, an wonko mbaɗeteɗa wonko so tawi a waɗi ɗum an a felete. oɗo wonko waɗata o mante, an sa waɗi ɗum peleɗa. sa ƴeewi joni dawol, oɗo dawata ko fittoyde beddaji, walla o dawata ko rufoyde pubelaji, walla o dawata ko fittoyde laaɓi, oɗo dawata ko assemblée. fof wiyete ko dawol, fof wiyete ko dawol tan. jaaɗo assemblée o wiyete ko dawi koye salaire makko ko joɓeto salaire ma yi. dawɗo fittoyde walla yuppoyde kurjuro on ko dawɗo, fof wiyete ko dawol. kono joom kurjuro conki dawrata ɗi, an jaho assemblée o sa addiɗi a natta ka peleteɗo, aɗa ɓuuri ɗum pourquoi aɗa ɗiɗi conki ɗo. mbiyata ka waɗi ko boni, saabi toon wona ɗin conki ko dawol ni ko gonga no ngoltoni. kono noon ɗin conki o ceerno dawratake toon. e ko ni wayi mo sellano kangaɗo baɗannoɗo ko boni, jarannoɗo sangara, nani de ɓortannoɗo comci mum ene yaaha e laabi ne waala e laabi. so fini suba soodi comci kesi hayso pancam moƴƴo o lootima o laaɓi o waɗi baraye, nani o yeesi sayande ha mawni, o joguima kolol cigaran mo jawin. so wirtimi yimɓe mbiyata aha i o noddi ham alhamdulillah, o kay kay saɓuri woro ay yimɓe ne mantamo. taw an a susa wadde ɗum, sa waɗi ɗum an ka sabi to tolniɗa ɗo an ko ɗum waɗi. won baɗowo hunde o mantire hunde nde, so goɗɗo wanno ɗum won baɗowo ɗum kañum koko yennete, a fara ɗum noon aɗa ɓuuri ɗum. ko ɗum waɗi kanko Yaquba fodde ɗo tolni hakkude makko e Allah subhanahu wa taala ɗo, won gueɗe o ɓuuri ɗum, kono won goɗɗo baɗanno ɗum bisimilla ene ɓenna. ɗum waɗi kaɗo haala, o felda kaɗo haala. o wi innama ashku bathi wa husni ila llahi wa a'lamu min allahi ma la ta'lamun. mboɗa andi Allah kon ganda e koyɗol Yusuf ngol hoyɗuno. ɗum waɗi kaɗo haala, koyɗol Yusuf ngol ko ngol gonga. mbeɗa andi Yusuf ene guuri, mbaɗa andi o mayani ko hoyɗuno ko sellata, o maya taw ɗum wonani. ɗum ko hunde nde gandumi. ay Yusuf omo guuri o huwa hayyun. aha omo yurmede Allah, omo e ndenka Allah, omo e moƴƴere Allah. woni ko kalnomi nane ko o wi lamma zara nden juurima malakul mawti, juurima annabi Yaquba wimo e hema malayika mo ganduɗa ko belɗo hendu, moƴƴo sawtu,
tedduɗo e joomum beele a meeɗino tamde fittaɗo ɓiyam biyeteɗo Yusuf o malayika o wi ala mi meeɗa tamde biyeteɗo Yusuf fittano muɗum ɗum waɗi nde o haalde malayika o gasni tan nde malayika o yeehi arno ko juurademo o noddi sukaɓeɓe fof wi gaare kay sukaɓeɓe o haaldetano e mabɓe kadi o noddiɓe joni so mbi mbeɗa kori ko jaam ɓe mbi ñelno reɗen tan ƴeewen kamɓe fof o noddiɓe galle o fof ɓe gaari o ehema ehemon sukaɓe idhabu ya baniya idhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi ehemon ɓikkonam jeehe ñukkinoɗe Yusuf ñukkiɗe ɗo Yusuf e musidɗo muɗum jeehe ɗaɓɓoye habaru maɓɓe aha ndeysan jeehe to Misra to ɗaɓɓoye Yusuf ñukkinoɗe e habaru makko kanko e musidɗo makko o woni Bunyamin jeehe ɗaɓɓoye habaru maɓɓe idhabu fatahassasu min Yusuf kono noon wiyama kanko Yaquba nde o noddu suha makko wi jeehe ñukkinoɗe habaru Yusuf e musidɗo muɗum wiyama o windi lettere o tottiɓe kataba lahum kitaban ila Yusuf o windi ɓatake fewde e Yusuf kono noon ɗo mbiyatana ko fewde e lamɗo o lamma habasa inda Bunyamin nden do o tongi Bunyamin o dumbi ɗum toon o windi lettere o holko woni e lettere he oɗon mbawi hettade oɗon kadi no feewi kettoɗen lettere o no moƴƴi o wi min Yaquba israilillahi ibnu ishaqa dhabihillahi ibnu ibrahima khalilullah ila maliku misra o wi immade e Yaqub mo ganduɗa ko dewowo Allah on ko ɓi ishaqa ko kirsa Allah on ɗon ishaqa ko ɓi annabi ibrahima on ko sehil Allah immorade oɗo noon mo ganduɗa ko ɓeɗo jiɗini ɗum fewde lamɗo Misra o amma ba'du fa ana ahlu baytin wukkila binal bala'a minen komin yimɓe suuduɓe ganduɗa defama e amen musibbaji kewɗi amma jaddi Ibrahima so tawi noon ko mamam Ibrahima on fa shuddat yadahu wa rijlahu wa ulqiya finnar on de haɓɓama juuɗe makko ha tiiɗi koyɗe makko kaɓɓama ha tiiɗe o wedda e nder jeygol on woni mamam kono noon fa sabara li amrillah o muñi wonande yamirore Allah wa amma ammi Ismaila so tawi ko babam Ismaila noon on jarribama mana e wonde tumaranke e cuhagu muɗum kono fa sabara o muñi wonande yamirore Allah so tawi ko mamam biyeteɗo Ishaqa kadi on jarribama to banggue kirse ha Allah sottiri ɗum te kadi laaɓi yeehi ha lelnama e hoƴƴunu makko nde wonno neɗɗo so hirte ko caggal hirtirte e hoƴƴunu makko on saaha noon fafadahullahu Allah mana sottimo so tawi noon ko min fa kana li ibnun wa kana ahabbu awladi ilayya fa dhahaba bihi ikhwatahu ila albarriyati thumma atuni bi qamisihi muladakhan biddami wa qalu qad akalahu dhi'bu fa dhahabat aynaya thumma kana li ibnun akhar wa kana akhuhu min ummihi fa kuntu atasalla bihi laysa subhanahu wa ta'ala o wi so tawi ko min Yaqub min bindunomo lettere o fa kana li ibnu mo jogino ɓinguel wa kana ahabbu awladi ilayya on ɓurno yiɗede e yam e dennagal ɓesgam fa dhahaba bihi ikhwatuhu ila albariyati mawniraɓe makko jaade makko to banggue jeeri summa atuni bi qamisihi munadakhan biddami ɓe gaddanimi wutte makko e moddina ko wiyete ƴiƴam
wa qalu qad akalahu dhi'bu ɓe mbi ko boyi ñaamimo fa dhahabat aynaya ay ɗon tan gitan ngumi nattumi yiide summa kana li ibnun akhara caggal ɗum mboɗo jogino ɓiɗɗo goɗɗo wa kana akhahu min ummihi on ɗon noon ko kamɓe jiiɗi yumma gooto fa kuntu atasalla bihi ono woni mo mbafnottonomi ɓiyam oya mo mbino boyi ñaami o gano wiyete ko Bunyamin kanko e oto jiiɗi yumma gooto o ga mbafnottonomi oya mboɗo jaɓɓoye mum hendu mum joni noon an a dumbi on wa annak habasatuhu wa za'amta annahu saraka a jaggi on a waɗi ɗum toma to joni a aaƴima mbiɗa kanko ko gujjuɗo te wa ana ahlu baytin la nasru minen komin yimɓe suudu ndu ganduɗa min gona wuyɓe min gujjata wala nalidu saari ɗan min gujjata min jibinta gujjo joni aɗa andi ko heddi ɗum ɗo foof je ko letere o tan fa in radattahu ilayya fa marhaban wa illa da'awtu alayka da'watan tadruku sabi'u min waladika walla min awladika minen min gujjata min jibinta gujjo aɗa andi ko woni sa ruttimo e yam Bunyamin an lamɗo Misra gaccamo o arta yam gacca Bunyamin arta yam sa waɗi ɗum fa marhaban ne moƴƴi ha maayi mboɗo yiɗi so tawi ɗum ala a salima accudemo o arta yam mami huuɗe da'awtu alayka mami huuɗe kuddi ndi ganduɗa mandi yettoye ɓiye jeeɗo ɓiiju ko jibinɗa kuddi ndi ma yettu ɗum wona an tan e ko ɗum jibinoyi ma kuddi ndi yettu ɗum e ɗum kadi ko jogori jibinoyde ha wona jeeɗiɗo ko yaltema e ko yalte ɗum e ko yalti kadi e ɗum e ko yalte ɗum ha wona jeeɗiɗi laabi jeeɗiɗi o ɗum foof ma kuddi ndi yettoye ɗum joni noon ƴeew holko cuɓiɗa hen imma gartiramo e yam walla mi hunma ndim ɗum kuddi waɗi falamma ra'a yusufu kitabu abihi nden yusufu jangi ɓatake bammum o heeɗima ko bammakko haali ɗo ko foof fodde ko kalden ɗo ko bammakko wandino ɓe letere neldimo ishtadda buka'uhu hankadin satti bojji makko o ronki wawde munji kanko Yusuf saha o wayonno saha o dañi ɗo noon bojji ɗin jokkodiri wa qalla sabruhu ɗo noon hankadin muñal makko famɗiti o ronki wawde munci hankadi kanko Yusuf wa adhara nafsahu li ikhwatihi ɗo tan o feññini hoore makko e musidɓe makko ɓe ɗo jangguirete ɗo gasno ɗo o felliti feññinde ko kanko woni Yusuf o felliti feññinande mawɓe ɓe ko kanko woni Yusuf Allahu akbar waɗi yurminini fewi car waɗi Yaquba wino ko ya bani yadhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi holko waɗi Yusuf Yaquba wiyani wa akhawayhi yi won toon kay ko caggal Yusuf Bunyamin nan toon rawbir kadi nan toon mawɗo caliɗo wiide artude o nan toon artani joni pourquoi Yaquba wi fatahassasu min Yusuf wa akhihi o wiyani wa akhawayhi addi ɗum noon omo andi tataɓijo o ko ñiɓɗo Misra tan kono jaggaka aha on huulani muɗum on jaggaka ɗum waɗi o wiyani fatahassasu min Yusuf wa akhawayhi ala o wi fatahassasu min Yusuf wa akhihi ko Bunyamin tan soma ɗon keddiɗo o mandi ko caliɗo ko heddi toon tan kono on nene jaam o jaggaka ɗum waɗi o jangtaki on woɗo wi jeehe nawe oɗo letere dokkon Yusuf wala tay asu min rawhillahi ɓikkonam oto piptode yurmede Allah innahu la yayasu min rawhillahi illa alqawmul kafirun fiптota ko yurmede Allah noon so wona yimɓe yedduɓe Allah waɗi mana o woto piptode foftere jogorde aroyde e mon immorade Allah subhanahu wa ta'ala oɗon gandi ko woni fanɗaligu in ɗalibu nahwa Misra li Yusuf jeehe paye hedde banggue Misra pokkite jeehe ƴeewye Yusuf e musidɗo muɗum walida qala ko ɗum waɗi sababu o wi falamma dakhalu alayhi qalu ya ayyuhal azizu massana ɗum waɗi addi ngol ɗo konngol waɗi ɓe naati Misra ɓe dokki Yusuf letere o
nde ɓe dokkimo lettere ono ɓe keɓiti ɓe kaali kaɗo haala he ma lamɗo tedduɗo minen de mimi minen e galleji amen lorruji heege min gaddanima o jiinaɓe ɓe da'atin musja min gaddanima mana kalis mo ganduɗa ko duñaɗo min gaddinima buuɗi ɗi ganduɗa koɗi nattuɗi yiɗede min gaddani wiyama ni ɓe gaddi ko paɗe wiyama ala ɓe gaddi ko teefe haala ka heewi hen koɓe gaddi ko wiyama wona ni halis ɓe gaddi ɓe gaddiran ko kakurteji goɗɗe ko wayno paɗe ɓe gaddi ko wayno teefe e ko nandi hen ɓe dokki Yusuf ɓe mbi min tampi heege jaggi galleji amin min ngala komin ñaami aɗani no mbatta fa awfilanal kayla wa tasaddaga alayna timminan min hokku min tinno ɓetan min hokku min komin ñaami sakku min tinno yaafo min dokka min komin ñaami fa awfilanal kayla dokku min ko laatinoɗa aɗa totta min ko adi to banggue mana jaru halis jonno min natti jogade halis fa inna nuridu an nuqima lana naqisu maqama zaidi ay amin jiiɗi komin gaddi ɗo ko ni ko usti timmani wona halis kono amin jiiɗi dokkiramin ɗum no dokkiranoɗa min somin gaddi halis ni ko usti ko mbaɗana min ko huude timmude ɓeydide ɗo maɗo sabu inna allaha yajzil mutasaddiqina allah ene yoɓa sakkotoɓe omo barjitaɓe janggo ɓe kalnima kaɗo haala ɗo tan kanko Yusuf o heeɓi o wi hal alimtum ma faaltum bi Yusuf wa akhihi beele oɗon gandi ko golluno non Yusuf e musidɗo mum is antum jahiluna ɗo noon ko ɗo kanne tan bande min ɗimmo ɗo haaɗi so hawre welede Allah hal alimtum ma faaltum bi Yusuf inchallahu taala sen gari aset paaɗo jokken ɗon ene gasa aset paaɗo jokkiren ɗum gasa qissa nabi Yusuf gasa so gasanini ko seeɗa heddoto on saaha jokkiren aset goɗɗo so hawre welede Allah oɗon jarlo oɗon jafo ko ɗo kannuden hande darsu meɗen to banggue kaɓirɗe to ko Saydou Abouba en calminimo en jardimomo en juɓɓudi makko juɓɓudi yo Allah yommo moƴƴere ɗo yeeso haalide ɗo ko musidɗo mon kiɗo mon sehil mon Khalidou Abdoullahi Sy oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah hokku en rewinade deftere alqouranil karimi de yo Allah hokku en barkeji moftiɗi e deftere he yo Allah hokku en ñimnude dendagal karfeje ɗe e keeri ɗi woto Allah hokku en ñimnude karfeje ɗe jeeɓoɗen keeri gonɗi hen ɗi nde wonnoon alqur'ana hande heewi ko janggede kono noon renaka no feewi kono eɗen ñaago Allah allahumma ja'alna mimman yuqimu hurufahu wa hududa wala tajalna mimman yuqimu hurufahu wa yudayyi'u hududa woto Allah hokku en ken ñimnuɓe karfeje ɗe eɗen janggaɗe kay ñande fof eɗen ndewa hen kono en ñimnani keeri ɗi ala woto Allah waɗen ɗum yo Allah hokku en dangude ko dagui e deftere he yo Allah hokku en harminde ko harmi e deftere he allahumma inna nasaluka an taj'alana mimman yuhallilu halalah wa yuharrimu harama yo Allah hokken ɗum yo Allah hokken gollude kadi e ñawaji gonɗe en yo Allah hokken gonɗinde e nandalloje gonɗe e nder deftere he yo Allah hokken jangude fodde no poɗɗen jangguide deftere nde ni taw ko yeeso ngo ganduɗa Allah newele ɗum wa ya'malu bi muhkami wa yu'minu bi mutashabih wa yatluhu haqqa tilawati ala alwajhi alladhi yurdika anna yo Allah waɗen ɗum yo Allah waɗen deftere nde ko tefanore en shafi'an lana hujjatan lana la hujjatan alayna yo Allah waɗanen ɗum oɗon jarlo oɗon jaafa ko musidɗo mon guiɗo mon Khalidou Abdoullahi Sy ɗum noon yo Allah ken hawde asad goɗɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh de birduɗa mboro tunewrema